Dembo Haidar Aliyu on batula hambe on lattani dunya fu fitirla min doɗahe mi noddi ma Jamila torde am faki ma da Allah am yerdanam le mi yeda nder azima ɓurto yaki wala fahami timma ya ilahi mi torno maɗani man den asamga mi winda baiti umma goto moy on to ɓe noddi hala timmi dada alamji debbo babul ilmi ɓiɗɗo goto to baba mum ba ummi sayyidatu batula ya karima assalamun alayki ya mardiya assalamun alayki ya makiya assalamun alayki madaniya zahara doma fa ɓernde haɓiniya bandu ɗon ɗo ta ɓernde fada maɗa suno an fuu mi jodda bebe maɗa nden min yewta fa belli hidde maɗa kam ko suhli fa mawɓe haala maɗa alwaliya awaliya ya inaya kuɗe an fuu sebe maɗa zamzamiya Allah ɓurnima ko domoy surayya an arande nden asli fuu wilaya inni yerdi mi mayra inde maɗa mi hokkima baba am be dada min mi falaki mo laati gaydo maɗa mi damay to ɓe laaki am ga maɗa asli ɓingel salare mawɗo dawre umma an tan musayi gaydo sare ɗon cuɗo baba mum ayyeta mare sannu goto mo laati dada sare Haidara yetti Allah himgo maɗa hande rahma ɗon juuɗe ɓiɓɓe maɗa alul bayti ɗum asli tayre maɗa laabi fuu ma ɓi lutti dammugal ma Allah renam mi wurta sare maɗa Allah renam mi daya yiɓɓe maɗa Allah hokkam mi yusma baytu maɗa Allah lornam Madina rawda maɗa adilijo seynowo mawɗo ɓiɓɓe hosotoɓe siga Allah senda yiɗɓe signotoɓe kala kuɗe hayru mawɓe faɓima sayida on ha annabaɓe worɓe hefti ba maɗa ay fawoda jabbu se hafti hasare ɓi mawuda nanguɗo ma fu haqiqa ay o ɓurda haje fu timmito ndama sayida ɓiɓɓe umme en manta sayida rewɓe hafte en lela sayida en ɓanta himma nder yinde sayida rijalu en dayni nder yidde abida joɗa siwta batula ha madina manguma sali on moreta dina sayida aisha oɗon miɗona nana ummu abiha ya azima dada husen labbaykum sare dina seybe moɗon ɗum hefti qibla funa yidgo moɗon ay wonta asli dina baba moɗon andora zati Allah itte maɗa batula nyawɗi ɓernde maduhu maɗa na'ima nyawɗi ɓernde mi mantoyayna ngam mi heɓra ceede sakko ha goɗɗo wi'am mi tammi hunde moy on hokki o luttiri be soyne moy on yerdi o laati goɗɗo mere kana ngam mon ilahu tommi yene ay mi saklay mi hefti dokke maɗa min mi ummayi sakko ma mi joɗa mi dillay tawi e mi warta mi fuɗɗay ta ƴamede timmata
mi daftai goɗɗo walla ammirona mi andi to mi ɗon be nana Zara muraduji am fu Allah ndara o riskami fatuhu be basira ya Allahu yamdinan bishara yo foɗami balɗe yafa ummi iyaluji rene barka ummi haqiqa muradu am fu timmi Allah inda dammi babirawo salatu marabbi donulaɗo e alo sahabo en giɗaɗo e shehu tijjani baye mawɗo e baba jeylani be murabbi shunana giɗɗo ummi maulana shehunana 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 shehunana